jamal hire mon weltare ɓiɓɓe fulɓandu diine ma fedde ɗu sukaɓe afrique o beltanama e kuuɓal debbo e gorko suka e mawɗo yon gone jaam. bandiraɓe tedduɓe en duttima yewtere men fo eɗen gendi nde heblando ɗum musidɗo moon Lamine Ba Guiɗo Pular oɗon ɗaccaki no feewi en mbayrodiri seeɗa. hande noon en hawri mawbare ma mbiyen talata nogas e jeeɗiɗi lewru morso hitandu junnaji ɗiɗi e nogas e goho. en mbaɗi julmo wuuri dendagal dillowo e fedde he e dendagal pelle ɗo daaɗe men mbawi heɗede en mbaɗiɓe julmo wuuri eɓe jaralo eɓe jaafo yo ko rewa Allah jaaɓe. Allah tawni hikka yo Allah tawnen kadi ko arata ngam ndeysan heewi tawnoɓe rawane tawaka hikka enen tawaɓe hikka ɓene yo Allah tawni en ko arata ha heewa. Abdoulaye Sarr, Mouhamadou Gali Ba, Saydou Abouba golle mon jooɗi peewi. el calmini ɗon kadi Amadou Gatmari Ba e musidɗo men Samba Sow weltanama no feewi. ceerno men Oumar Samba Sy joom jubbuɗi en beltanama no feewi woni Aboubacry Ba e Hamidou Ba beltanama no feewi. ko ɗon kadi calminten musidɗo men Lamtoro Sall Abdoul Toksil o weltanama no feewi o waɗama julmo wuuri. ko noon kadi Saydou Sy gorko mo nere Ballaga o weltanama no feewi. ko noon kadi mbaɗiten julmo wuuri tenga dam woni Ibrahima Oumar Kane kadante leñol mo Agnam Yeroyaɓe ngal weltanama no feewi. bandiraɓe tedduɓe eɗen jokka e darol meɗen Soule Samba Sadio en garino hen ha mbiɗen sete David Rissar yetti e Ndar ko ñande goo lewru siilo ko nden seto yetti e Ndar ɓe jippoyi hôtel. Soule ari jaɓɓade ɓe o wi yoɓe pofto ha janggo o aranaɓe ɓe calmino e bandiraɓe. janggo mum bandiraɓe tedduɓe Soule ari nawiɓe ɓe calmino e bandiraɓe o holliɓe kadi galleji pewnaɗi ɗi ɗo jombaw ngu waɗeteɗo. ɓe belti hen no feewi hen goto namni beele fulɓe ina jiidi e jeen Amérique. Soule jaali wi ala koɓe jiidi e jeen so wona tawa koto yummen Hawa e baba men Adama. nden ɓe kooti galle ɓe poftima hiiri David Rissar yaltini kalis kewɗo no feewi o totti Soule yo wallitoro e dewgal mum. on kikiɗe bandiraɓe tedduɓe dewle ɗe kuma e tawtorede moƴƴuɓe diwan o foof. ñeñɓe nalankoɓe cooloji e ñamakalaji foof ngari notiti on jamma ɓe mbaldi ko lenggi. bandiraɓe tedduɓe ko ɗo goppirnoɗen e yewtere men sakkitinde nde ɗum noon hande eɗen jokka. bandiraɓe tedduɓe ɗo ko jawdi Demba Sadio nden mari Hamborgo e sukaɓe mum gari ɓe pofti balɗe tati waɗi saaha eɓe jewtida e jinnaɗo mabɓe Samba Sadio e nder yewtere he mari namdimo wi no foti kalis ko Sadio foti tengde. Samba Sadio wi mami jaaboma
janngu mum Samba Sadio wi Hammadi mum so jawdi ndi jofti hade ndi orde janngo kollen sukaaɓe Demba ɓe jawdi mumen. weeti bandiraɓe tedduɓe, sukaaɓe Samba Sadio jaafoɗon bandiraɓe, weeti subaka Samba Sadio noddi Mari, Boolo e Sule yoɓe ngar ɓe jaada to jawdi to. ni woni Hammadi waɗi sukaaɓe ɓe palti jawdi ndi, ni woni ɓe palti jawdi Demba Sadio ndi fofo heedi bange. Samba Sadio wiɓe jawdi bamon nani ko ɗum ɗo Demba Miñam woppunoɗo e jawdi ndew yahata soldatagal. ndew yahata soldatagal o jogino ko kolci jeeɗiɗi, caggal mum o neldimi kalis laabi ɗiɗi, codanmimo ñalbi 12 kanji goni ɗiɗo 4. kadi kala nde ɗi jibbini gayi fof so ɗi mawni mi wostoto ñalbi. hande ko Demba Miñam jogiiɗo ko Demba Miñam jeyiɗo ko maɗi gon 60 holsere e ko fawi seeɗa. joni noon jawdi mon nani no jiɗɗon fof mbaɗon, so dammir ndi jofti kolle ɗon ko jeyɗon hen. ni woni bandiraɓe tedduɓe wiɓe so dammir ndi jofi kolle ɗon ko jeyɗon hen, nden dammir ndi jofi ɓe kolla ma won 200 mbeewa e mbaalu. arɗo wi nde min goni sukaaɓe o hokkano ko mbeewa goota ko ban woni beyɗi e baali ɗi fof. joni kam on gandi Sadio no jogii ko teŋi ha heewi ko wona kalis ɓolo. nden ɓe jii jawdi ndi ɓe muga ɓe donki haalde hay konngol Allah e ɗum bettude ɓe. nden Mari yi nguɗo neɗɗagu e ngal ɗo nundal e ndiɗo jawdi tan ɓernde makko hecciɗi o ronki nangude gonɗi makko o woni e woyde. nden o deƴƴi ha ɓernde makko deeci o wi wallahi min nimsani e ko ndesodirnomi e Demba ko sabu neɗɗagu mum mi andi tigi sukaɓam ne jogui gorol moƴƴol. on ñande Samba Sadio yeyni wonde altine janggo dewle ɗe na kume. janggo mum o holliti mawɓe jama wonde so takkusan juulama omo yiɗi humde dewle sukaɓe makko. jiɗɗo tawtorede fofo yoɓe kawroyi ɗo jamaɗo. nden saha o yonti fodɓe tawtorede foof ngari teŋe e foddeji dewle fofo kaala. ne woni bandiraɓe teŋe foddeji fof kaala mbaɗa ha timmi ko alda e ñamande. Sule e Sadio goto hen fof teŋi 15 nagge. ñande dewle sukaɓe ɓe kuma ha tiiɗi ha baaji keddi weeti ɓe dawri yangue. on jamma bela kondi wisa rewɓe ñeeñɓe mbaldi lenggi belɗi.
yo mbayɓe joftoyi e damborde mumen ɓe pini ɓe ñaldi yangue kono welnere nde fofo waɗaya koto wuuro heeso ngu sukaɓe guure ɓe darnigo aadaji dewle bayrunoɗi waɗede fofo gurtina mbaɗa ha weeli ñeñɓe nooti guilay wambaɓe awluɓe mabuɓe suudu paate nalankoɓe e ñamakalaji e ñagotoɓe cooloji almuɓe gayya kela moññoje e haaliyankoɓe mawɓe notiti ndeɗo weltare arɓe ɓe cuuɓi mawɗo ñeñɓe e mawɗo nalankoɓe e mawɗo cooloji e mawɗo almuɓe gayya e mawɗo kela moññoje ɓe ɓeɗo mawɓe yo juɓɓin no kirɗeli ɗi jarata e nder juutendi dambordu ndu ñalawma cakkitto o ɓe mbaɗa jime jalnika e haalaji jalniɗi ɓe uddira pijirloji ɗi ɓe inniri jamma o jamma mo yejjittake e gurdam bandiraɓe tedduɓe jamma belɗo mo yejjittake mawɓe hirde ɓe lelni juɓɓudi mumen ɓe cuuɓi toɓɓe tati ɓe mbi kala jimowo yo yimɓe majje toɓɓere adande nde ko kalis toɓɓere ɗimmere nde ko aduna toɓɓere tataɓerde nde ko ñamde ɓe mbi kala jimowo yo yim e dow ɗeɗo toɓɓe tati kalis aduna kam e ñamde bandiraɓe tedduɓe gadiɗo e mabɓe haalde o wi jimanmi koye kalis yimre nde wiyete ko annabi mbuuɗu ɗiɗaɓo o wi min jimanmi koye kalis yimre nde wiyete ko bawɗi yontaɓe koye kaali tataɓo o wi jimanmi koye kalis yimre nde wiyete ko malaɗo hen hoccat nayɓijo o wi jimanmi ko caɗele ɗe daɓotoɓe kawrata e nder kalwaji mumen yimre nde wiyete ko kalwa ceernal sernaɓe joyɓijo wi jimanmi
ko baylogol gurdamade yimre nde wiyete ko aduna ko lamba jibinaɗo fof sippire. Jeegoɓijo wi min mi yimani mi sifoto no baylogol neesu waylirta jikkuji yimɓe e tagoje fof. Sifa o wiyete ko jam mo mbayrunomi e ndi leydi. Ni woni bandiraɓe tedduɓe, jeeɗiɓijo o wi jimanmi ko rendo ngo yiɗa golle yimre nde wiyete ko fedde kodde kosam woni fedde Abdoulaye Sarr en. Jeetiɓijo o wi jimanmi ko golle cooloji e nder rendo yimre nde wiyete ko fedde fina ñanto ñaaƴa en. Bandiraɓe tedduɓe, kala hen jimɗo ha jofni noon ina hokke hojomaji 15 tan o tongana yimɓeɓe e dabba nafowo ko duñimo e yimde yimre nde. Hol ko yimre nde jangguinta e rendo ngo, walla holko nde rentinta. Waɗi bandiraɓe gadiɗo yimde o wi annabi mbuuɗu albarka ma annabi mbuuɗu diine ma ko jaɓaɗo aljanna ma ko ɓadiɗo pooɗaɗo ha arti e dow leydi mo fadani ha maaye ko an woni jontaɗo jolɗo mo ƴeŋata nafooje ma gasata ɓure ma limtotako kala ko daña e ma na yawa ha ala ko yonata albarka mbuɗu e ɓesgu mum ɗi oroje jeereji windere duroji e warñede aade jofoji e bankeji mawɗi kumeteɗi e tuufeje kanŋe ɗi signaturuji gaynata so min jiiɗi e guite amen somin jiiɗi e guite amen jortoji belɗi ngabba e dow tule ɓerɗe amen tuma nde min coyni ƴiwone ngaluji ina toɓa e dow guese gurdam awdi yakare fuɗo e nder ɓerɗe amen goto e amen fofa na jottori nde nangue mutata tawa ɓorti paɗe basal na jooɗi e dow dankingaluji tama coktirgal ɓerɗe ɓiɓɓe adama biyetengal kalis ina soktira ngal ɓerɗe yiɗɓe añɓe o wuuray aduna welma mbaɗa ɓiɓɓe ma na ekkito mbaɗɗu e keeceje tenkoɓe bandiraɓe tedduɓe e tonggol o wi
annabi mbuɗu ko gonga ma annabi mbuɗu aljanna ma ko ɓaddiɗo mo fadani ha maaye ko gonga kono yoɓe ndeyanto ko ɓuri hewde e nafooje oɗo aljanna kaɗata koye aduna hande noon en naati yonta mo gonɗinani gurdam ɗam alda e kalis hande kala noddandu ndu alda e kalis ndu hisnata ko faggano e kalis ɓe coftantandu walla ni ɓe jaɓotako aduna men hande o ko mbuɗu ɗoret ɗoret humtata hajuji joni joni ko hawni e oɗo aduna hande ɗo ɓuri luggidde e ɓernde aade ɗo ɗo neɗɗagu e yurmede ñallannoɗo hande ko miijo mbuɗu ñallata ɗon ko ɗum waɗi mbuɗu ɗo yetti hande ɗo ala ko ɓe donki gollude ngam dañde kalis ko diine maɓɓe jaɓi e ko sali fof tawde tan na adda mbuɗu eɓe golla hay yo Allah yaafo en ɓe pawata hen gila ñande mbuɗu naate dingiral yontaɓe yimɓe jiino nafoore mum poti hewde yontaɓe yimɓe jiino nafooji mum poti hewde aade fof yiɗi ɗum kono rabɓiɓe miijoji ɓe kanga e ƴamal mbuɗu nde wonno dañde jawdi kewdi e oɗo yonta ina lomto ɓingu moƴƴagu ko ɗum waɗi ɓe natti faltade ko ɓe gollata ko haɗa e ko yamira fof yo mbuɗu nat ha heewa tan darnde bankeji windere ko banque moftata kalis yuɓɓina natgol kame jaltugol kalisaji dawoji na jalta e banqueji faade jeereji e kalisaji kirdoji na joftoya e banqueji ko heewi hen e ko famɗi hen fofo
ko signature uji jaltintaɗi nattintaɗi gaynataɗi ko signature ma aynata ko so joftoyta banque andu ɗum heewani ndeke noon sa wi aɗa rewe ñamade ne yeddetaki to kaalisaji ɗi ñalli fof ɗi durata koye warñede aade nde wonno kaalis lombi tan ko hakkude jeeyowo ko jogii e coodowo ko yiɗi gando jeeyowo gandal mum e coodowo ngal gollina mum hay jeeyowo warñede mum e coodowo nde gollina mum so tawi ko yimɓe nelaɓe e jawdi ɓe Allah wiɓe ko dilline sababuji keɓal mi totta on jawdi ko ɓen goni ɓe jiyeten ƴiwole ngaluji ina toɓa e dow guese gurdam mumen ɗum woni jawɗele kewɗe ɗe ɓe jencinta e golleji maɓɓe Allah na andi ɓe nelata e jawdi Allah na andi ɓe nelata e jawdi kono ɓe ɓurani en yidde jawdi min keɓatandi kono so min jii ƴiwole ngaluji ɗe ina toɓa e dow alɗuɓe haɗata minen awdi yakare moƴƴere fuɗa e nder ɓerɗe amen min jiɗa dañde e ngaluji he beele minen emin meeɗa ɓortude paɗe basal ɓittuɗe gurdam amen min jooɗo e dow dangɗe ngaluji hay soko ñalawma goto min tama coktirgal ɓerɗe ɓiɓɓe adama hay soko beetawe goto fedde fof noon eko nela minenne min nela koye tenkugol minen fedde tenkoɓe min nela koye galleji alɗuɓe moƴƴuɓe so min gari tenkude e galle gal o neli goto yamen nelaɗo o weltoto hen softa ko nelal ngal woɗɗi satti foof o waɗat hay soko rondade sakuji waɗimo weltade ko nelal ngal hokki tenko ngo doole e galle he ñande foof min garat somin dañi hen weccet moƴƴi somin dañani ne ma juuɗe kunuɗe neyɓu deedi keewa
bandiraɓe tedduɓe o jokki o wi so ɓiɓɓe tenkoɓe ene ekkito mbaɗɗu e keeceje amen minen tenkoɓe ɓe tawa emin belti hen kattude woto pele min saabu minen min nelaka e jawdi min nelako e galleji alɗuɓe min gaskanamo ñamde nde o daña hen baraji yelotoɓe na caggal amen komin keddi foof ɓe nawa ɗum ɗo foof koye juɓɓudi rendo men jeeya foof ko nafoore mere mere